بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد نحييكم بتحيتنا التي جاء بها الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكرا بي وبينال تي في ونفو أن ترميناما ونجوتاما جمع جمع لانداما منفو جوتاما دو إندمون جموري ميدون تورافو nena fa joni en garti dow jewte meɗen wurtinde jammaji lewru korka. aɗa andi jamma o yo tati lewru korka e muɗum woni gonɗen nam joni joni o nenno beltanama sanne mobɓe noddaɗo hara ɗo hande ɗum woni Boubakary Diallo. Boubakary Diallo omo Kalaban Kura Sanga toon o woni nenno mobbo jangguɗo o janguinowo nenno kanko woni invité meɗen ɗo ennam hannde ballodirowo makko yo taali moɗon fusnaru moon Hamadou Oumar Sall. nenno on jotama sanne on barkinama en dokkam mobbo o e fode men hokkudemo haala ko jiɗɗen lamdirde e makko hannde ɗum woni hukmu sawmul musafir wal marid wal murdi, kiite korka dawɗo e ñawɗo e muñinowo. ɗum ko jiɗɗen lamdirde e makko ɗo e nden en dokkamo tapon salmina jama o caggal ɗum natinamala imam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Sall bada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله. السلام عليكم. تقل جول النبي صلى الله عليه وسلم يتد الله سبحانه وتعالى. نعم. جوتا ما أولا أرن فجوتا ما تكون. إن شاء الله. إن شاء الله. تقل من جوتي كلا كتوتو ولا إياه بينال تيفي جوتي الإسلام فو إياه بينال تيفي جوتي إنسان سنة. ما شاء الله. مباركني إنسان سنة. على كل حال نقال أني موضوع من هند اللي جام تطبق كوركا أي موضوع كوني أن فيندين حالا دوين السلام إن فاهم بنغال كيت كوركا جونغيتي بنغال كوي جونغيتي بنغال نتو داودو أيو كو السلام هوكيدوم بنغال رخصة كونون دو نتو نياودو كو السلام هوكيدوم بنغال نواموي سولير كوركا داريما كونون دو دبو حاملي كو السلام كو نيونان دوم بنغال هونيتي رخصة كونون ديم هونون دو دبو مuyno ko ɗiɗo kiiteji nayyi woni ko joguiɗen jamma ko bi idnillahi taala inchallah. ayo kaalen hen ko Allah subhanahu wa taala andini en ko inchallah. ayo ɗe andi andal timmata ala kulli hal inchallah. inchallah mobbo a jowtama sanne a weltanama jamma landama aya joni nata hono lamdogal arandewal ngal fodde men nadde lamdogal ngal tafon en mbi imamu Boubakary Diallo homo wonno imam Boubakary Diallo hoto jeeyaɗa hono jangguirɗa fa jama anda homo haaldata amen hannde sabi sanadu e ley diina awen hunde ko wajibino ɓe mbi muɗum ɓe mbi lawla sanadu la qala ma sha'a man sha'a, yani kala sona sanadu fou moni fo haalan ko muuyi tan nen no ande homo wonda hannde ayo jaati na moƴƴi san oustad el kabir ko mbiɗa ko lawla sanadu so wonano sanadu fou diina ka mo muyri fo jumpan ley muɗum. على كل حال مين هو بوبكر محمد فاروق جلو. بوبكر محمد فاروق جلو. نعم. ما شاء الله. حقيقة. مرجيا ويته لامو دلي. كل ويته ورب بابو سيكو. لامو دلي.
awalan fu mi jangi fuɗɗi janngude Qur'an al-Karim e gorko mawɗo Mouhamadou Fadiko Diallo caggal ɗum jaami nokkuɗo wiyete Fereɓe hakkunde mo dilli woɗɗodira kilomaji seeɗa mobbo amin no wonnoɗo wiye Ceerno Umaru Diallo rahimahullahu taala yo on ɗum jangi e muɗum caggal mum mi yeehi leydi Bakonuri to e modiɓe markaɓe gonno toon e ɗum woni Ba Amara Fofana en ɓe ɗum jangi junngo muɗum e yoga Qur'an al-Karim ɗum ɗo ka fof Qur'an caggal mum mi waɗi Ñooro leydi Ñooro o wiyete Korkoƴel Madina Alheri ɗum ɗo fof mi jangi mum Qur'an caggal mum mi yeehi leydi Mauritanie ko wiyete Kobolni Ayun Atrus yaade ɗenɗan en ay ɗum ɗo fof mi jangi mum Qur'an ko fof kibar Qur'an so en gartiɗo Bamako ɗo e mobba man Bamako awwala arne mo janngo mum fiqu tafam mobba meɗen qala Allahu umrahu alhaji Hamadou Thiaynguel machallah mobba alhaji Hamadou Thiaynguel gonnoɗo falaje ɗo ay on janngo e jogu mo fiqu awwala arande caggal ɗo e mobba meɗen Allah e duwansa o ɗum jangge muɗum fiqe ɓe woni modiɓeɓe janggo mum ɗo Bamako ɗo yaade Cheikh Mouhtar Ba ɓurɗo andirade Abdoul Marwal ay ɓeɗo fof mi jangge muɗum alhamdulillah rabbil alamin ko nande mum ay ɗum woni ko hakkille jippite mum joni modiɓeɓe ko machallah no joni seeɗa mais ko hakkille wawi waddude joni ana heeƴa inchallah yani no mbirata al ichara takfi labib sapagol ana heeƴa hakkillante famama sanne sanne Allah e duwan so ene Bamako ɗo jooɗi Allah duwanse warino wattu goto Bamako ɗo kin joni duwansa woni mo balla e gana o mo balla e gana andi mo jaati kaña ayya kaña faami sanne andi mo jaati aywa e jokka famama an woni homo fama janguinde Qur'ana warde e dewte ɗum fof famama nenno e joni lenogal ara ndewal ngal ɗum woni eɗen lewru korka han tati lewru korka nenno e hoɗum woni kiite korka neɗɗo dawɗo بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى حالي لتفتر من القرآن وسبك تنوي من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى نيو حال ويريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ay ɓeeɗo yimɓe ɗiɗon Allah subhanahu wa taala o sappima kiite maɓɓe le Qur'an walla o waɗi tasrihu jatana sappade o laɓɓini kiite maɓɓe le Qur'an ɗum woni neɗɗo dawɗo kañum e ñawɗo ayo ɓeeɗo ɗiɗon o wi neɗɗo fof laatiɗo hen yo dawɗo so lewru korka woodi fof ene jogii ko wiyete ruhsa ko so tawi dawal ngol ne tampina ɗum fof ne wawi yoppude korka jomum yaaha e dawal mum ngol dawal ngol juuti yo ngol juutali fof walakin charɗe ley fiqihu tawa dawal ngol ina yetti ko wiyete ɓasru ayo tawa dawal ngol yahata ngol ko woni ruhsa indi ruhsa men ruhsa newamuye newamuye addin yusru dina ko nebino ayo machallah nenno usulul fiqh ko mbi almashaqqatu tajlibu taysira hunde fof ko laati torra ele dina fof ina wadda banggal ko wiyete newamuye allahu akbar misal so wona hande zaman goɗɗe hande o so neɗɗo dawi lewru koka nangi lawol ko yahata kiloŋaji debe e seeɗa mbiya korowo a tan tampere mum ne heewi sanne ay ɗum woni ko diina ka ƴeewi banggal tampere o taweteno hen so hokki jomum newamuye le diina islam ako inchallah ɗum koye man kane maridan laatiɗo ñawɗo fou o limtoro ñalɗi goɗɗi ɗum woni koro mum tan jomum wasa horde so dawal mum ngol hawre lewru ndu fof to muy wasa horde lewru ndu fof Allah ne newnan ɗum par ce que waɗi hadis goɗɗo wi Allah subhanahu wa taala omo yiɗi neɗɗo wara e ruhsa makko hono no wañiri neɗɗo wara e banggal witte Allah ɗeni hadis goɗɗo waddi ɗum to Allah subhanahu wa taala waɗini en ruhsa fou donc omo yiɗi yimɓe ngara ruhsa o ata an kam mbiya yoro a waɗan yoro a tampinan hoorema saabi dina taw Allah tampinalima Allah kañum tagui ɓinguel adama kañum ɓuuri andude ɓinguel adama ko moƴƴi e muɗum donc so newnani en hokki en ruhsa no awwalam banggal neɗɗo dawɗo so tawede so dawi so tawede dawgol no yetto ko wiyete qasru ko qasru du ko wiyama kiloŋaji on wiiɓe capanɗe jetti seeɗa on wiiɓe kiloŋaji debe e jetti ayo banggal no andirɗa mazhabuji ɗi cerdini ala wala kinen kam mazhab Malik o ka debe jetti jaɗen dow muɗum ɗum woni so neɗɗo dawi fou so aren hokki ɗum
ɓuyta julde muɗum wattuji tati ɗi ayo juula hen rakaji ɗiɗɗiɗe woni sallifana e lasaran e safoko ayo le ɗum wiyete kasru ɓuyta julde mum nde so tawede kanko korɗo daw hono wiyete dawɗo o dawngol o dawingol no yetto kasru oɗon ko wiyete kasru komo hani ɓuyte julde makko isan nden no saria ina dardimo o yoppa korka o yoppa korka so yeppi korka so yeehi fa o warti o yoɓa fa iddata min ayyami ukra o limtoro ñalɗi goɗɗi walla aw jomum laati ayo jomum laati ñawɗo ayo walla jomum sella ɗum haɗi ɗum hoore ɗum du jomum ne jogui newamuye o yeppira korka muɗum fa so Allah hokkoy ɗum cellal fuu ɗum du yoɓa ñalɗi ko rewete ko walla so tawede lewru ndu fuu jomum rewete ayo ɗum du Allah subahanahu wa taala newnani jomum joni no banggal dawɗo o ɗum du sariya ene jato so jomum ata jomum en gaɗa e banggal tahayyulu hiilade yimɓe ayo a tawi jomum en gaɗa banggal tahayyulu hiilade yimɓe de korka wara tan jomum iɓɓama anniya wiya yo dawowo fa wasa horde ayo oɗo fay so o hoorale anda wala baraji omo jogui zunubu par ce que Allah subahanahu wa taala ya'lamu ma fi suduri kanko woni andude ko woni ley becce ɓinguel adama kanko andi anniya neɗɗo ayo ko neɗɗo gollata enen ka ko mbawɗen yiide tan zahiri dow o mbawɗen yiide ɗum mbawɗen andude ɗum saria hiitoto ɗum du woni ko nangueten eyi ko woni ley banggue ɓerde ɓinguel adama walla ley becce muɗum ko nandi e muɗum ɗum ɗo Allah subahanahu wa taala hiitoto ɗum donc ɗum saabi to sarii ɗum saabi so hadis goɗɗo waɗi e ley hadisaji Allah wi kañum woni jeyɗo korka so wi kullu amali ibne adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajizi bihi hakaza o wi ɓinguel adama ko golli fuu kañum jeyani hoore muɗum gollani hoore mum o wi so wona korka so wona korka o wi korka kanko jeeyi kanko yoɓata korka ko ɗum hadis on dartata hadis ko dartata anniya o dartata koto anniya korowo o ɗum hadis o dartata banggal neɗɗo korowo o anniya muɗum yalla o hordi saabe Allah na yalla o hordi fo o hiilo yimɓe na yalla o hordi fo o hul yimɓe so hoori na ko nandi ɗum ɗo bangɗude ɗum saabi saji o waɗi ɗum ne kanko dawowo o so tawi dawol dawol saabi Allah nelaɗo muɗum dawol dagingol dawol jottingol kasru donc ko saria ene dardimo so tawede dawol ngol tampinama fuu o yoppa hono ko wiyete ɗum ɗo ko o yoppa korka o sela korka fami fa wattu goɗɗo saria ne dardimo ɗum ayo ɗum woni so anne makko no laaɓi dawol ngol yetti kasru donc saria ene dardimo o yoppa korka fande o warti fuu o hoora ɗum woni son tampinam eyi walakin so tawede wawi hoorde o dawa ɗum du la basa bihi so tawede jomum anta suuma hayrul lakum ɗum taala so tawede jomum korka ka ina tampina ɗum ɗum kam mbiɗen yoppa korka dagata ko hoora ɗum alhaali goto mais alhaali ɗimmo o so tawede korka kaka tampinta jomum ne wawi hoorde yaaha e lawol muɗum ɗum du saria ina jaɓa jomum a faami hoora basi fuu wala hen ayo ɗum ɓuuri moƴƴude jaat so hoori horda yimɓe ɗum ɓuuri wiide an goto yahaɗo yoɓoya ay ɗum du saria ne hokki jomum lawol ala kulli hal hono noon du ñawɗo o du kañum du hono noon kañum du woori ɗo ñawɗo du so tawede ñaw o du ñaw wona tampinoma sanne aɗa wawi hordude ñaw o andi aɗa wawi hordude ñaw o ɗum ɓeydata ñaw o faami walla yeehi docteur en gaɗi test ƴeewi ñaw ɗum bon ñaw o ɓeydatako walla hatta ñaw o sellude aɗa wawi hordude ñaw o du ta tampere a yiyata tampere noon fuu faami ɗum du saria ina jaɓi koora ɗum du anta suuma hayrul lakum walakin so tawede ñaw o en tampimma sa hoori fuu ina lelna ñaw o cellowol muɗum walla ina ɓeyda ñaw o walla jeetal dande sari mum yaafa jomum fittano mo heddo hen ɗo dagata ko jomum hoora dagata ko jaate ɗo du alhaali banggal ñawɗo donc isan qur'an ko ɓe ɗiɗon haali sappi a faamina wawɓe yoppude korka faami wattumi heddiɓe gonta fa heewde mais ɓeeɗo qur'an woni ko wadde mo ruhsan to nasti qur'an ɓawi minga hakkillan ko woni mo joni ko nasti qur'an ɓame e muɗum en a faami so jomum yo dawɗo fuu
sariya ina yaafi ɗum yoppa korka so tawa wawa horde hono noon so jomum ñawɗo fuu sariya ina yaafi ɗum yoppa korka dewla Allah ngal faamin faande sellu Allah hokki ɗum cellal fuu yoppa korka muɗum kan hay ɓeeɗo ɗo ƴewni ko Qur'an waddi wari hadisa goɗɗo katin du wi inna allaha wada anil musafiri chatra salati anil musafiri wal hamili wal murdi ani siyami ayo hadisa du waɗi wi Allah subhanahu wa ta'ala o wallini neɗɗo dawɗo ɗum woni o itte muɗum feccere julde no kalɗen ɓettade ni ɗum woni neɗɗo dawɗo fof waɗan qasru neɗɗo dawɗo fof ɓuytan julde muɗum sari en hokki jomum ɓuyta julde muɗum ɗum ko inna Allah subhanahu wa ta'ala o wi caggal mum kadi o wallini hono wiyete ko iwde korka iwde neɗɗo dawɗo kañum e neɗɗo faami ñawɗo kañum e neɗɗo muyninowo kañum e neɗɗo haamili ayo ɗeɗo pecce nayyi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hadis annabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo ka fof itti korka dow mum en korka wona wajibi e dow maɓɓen walakin so jomum no wawta fof e alahaali mum wondi o so tawede jomum no wawta korka fof ina wawi horde walakin so tawede jomum wawtata la yukallifu llahu nafsan illa wusaha Allah subhanahu wa ta'ala jappata fittandu sona bawɗe muɗum ayo jomum waɗiran no wawri ni Allah haali kasi haji goɗɗo fattaqullaha mastada'tum o dewranno Allah subhanahu wa ta'ala no mbawruɗon rewride Allah fof dewranno Allah subhanahu wa ta'ala ay ɗum holli ɓeɗo yimɓe nayi yomɓe cifiɗen ɓe ɗum woni mawdu mo nanguɗe hannde mo cuɓiɗen o ɗum woni dawɗo o e ñawɗo o kañum debbo haamili walla debbo muyninowo bo so en mbi haamili ne wawi tawi wonɓe pamata fulfulde nde haamili yo arabiya seeɗa ɗum woni debbo reedu a faami o du sariya ina hokki ɗum ne wawi yoppude korka so tawide jomum huuli banggal korka ka sari ne hokki jomum wawi yoppude korka a faami fa so Allah waɗi hewtoyi hoore mum fuu ay caggal mum no wawi yoɓɓude ko rewete korka ko hono noon du debbo du muyninowo du no dewte feki ida kalda debbo muyninowo du so tawede o huuli ho ɓinguel makko ngel heɓata kosam no dewte feki ida kalda ni so weli heɓata kosam ko muyne o jaɓata muynude goɗɗo katin so hasanama goɗɗo jaɓata muynude ko nande muɗum oɗo du sariya ina hokki ɗum hono wiyete newamuya yo sela korka fa suka o heɓa a faami kosam ko muyna ley korka ayo dina ne yiɗi yusru sanne dina yiɗi newamuya sanne sanne hay oɗo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala hokki ɗum newamuya kañum do no muynira suka muɗum fa so korka ɓetti so tawi adi suka o entoyama walla ko nande ɗum ɗum du oɗo no wawi yoɓɓude korka muɗum ala kulli haali ɗum woni kiite seeɗa banggal ko gadduɗen e banggal kiite neɗɗo dawɗo ley korka faami kañum e neɗɗo ñawɗo ley korka kañum e debbo haamili ayo debbo reedu hawri korka woodi kañum e debbo muynino hawri korka woodi ɓeɗon fof mbiɗa Allah subhanahu wa ta'ala jippini dongal ngal iwde dow maɓɓe ayo saabe hoɗum saabe newa muya ayo saabe newa muya e dawol ngol so en birfike banggal dawol neɗɗo dawɗo dawol yo aayo ona huuɓi o ayo aayo yo kuuɓuɗo aayo waɗade khas o man kana marida o ala safarin gonɗo ñawɗo walla gonɗo dawol dawol ngol so koyɗe jarata so mobile gonɗa fay so ley avion gonɗa anda ɗo jogui ruhsa newamuye wayde horde ayo daw ayo no huuɓi wona ayo yoro hasuni walla goɗɗum ayo dawol ngol hay so tawede e mobile gonɗa walla avion gonɗa e koyɗe gonɗa fou anda ruhsa o ina dow maɗa ayo so tawaɗa wawi horde tan sare labbas hora sa tawi a wawa horde ɗum ɗum mbasa horde ɗum ka wajibi so tawede a wawa ka yo wajibi no yeppam korka ka sa wawa ka wajibi mais so tawede aɗa wawi horde le dawol ngol e alhaali mo gonɗa mun o a yiiɗa wawi horde fu ɗum ka sare wi koora ɓuuri yiɗe ɗum woni neɗɗo dawɗo o kañum e ñawɗo o eyi faɓe fuu kamɓe fuu ɓe naymo fuu ɗum woni ɓe fuu ɓe naatti hen ala kulli haalin dawɗo fay so tawede jomum yo safere gaɗen misal jomum yo safere karŋaji ayi jomum yo safere karŋaji en joni ene yaha hakkude ɗo e gawo en walla ko nande muɗum wattu o no wuuli sanne so jomum ne andi donnogol mobile ne tampina ɗum sanne so tawede ɗum ne tampinama fof yoppan korka ka sari no hokkimo yoppa korka wiyetake saabi omo ley mobile nde walla omo ley kilimoŋaji ka ɗum ɗo ɗe la kalɗene fay so tawede ley avion jomum woni so safere avion ene wawi yoppude hono wiyete korka so tawede alhaali dawol ngol ko inde dawol ngol won dow muɗum ka inde dawol ngol won dow mum dawol ngol ɗum mbiɗen ene jogui ɗo heeƴa e saria
dawol ngol ko heeja sariya banggal so yetti ko qasru to neɗɗo hani ɓuytude julde muɗum dawol ngol ila mala nihayati illo wala ɗo haaɗi dawol wala ɗo haaɗi fami dawol ngol sawede ngol dawol balɗe seeɗa so tawede dawol ɗo duumingol fof fu dawol ngol kay dawol tan noon donc fu ɗo ka sariya darda jomum so tawi na wawta korka wonde dawol ngol tan kora ɓuuri moƴƴude mum so tawede wawtata korka kani wadda mum torra tan nden Allah subhanahu wa taala wi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati ayi aten beddo ɗon koye moɗon walla pittali moɗon a faami fewde halka muya ayo non hadisa goɗɗo kati wari wi laysa min al birri asiyamu fi safari Allah annabi sallallahu alaihi wasallam wonde o yahanno makka o hedde lasra en to sowoni ziham ɓillodiral yimɓe dow neɗɗo goto to neɗɗo so yeehi o humpiti o wi holɗum ne woni ko o ziham ko ngal ɓillodiral ne woni ɓe mbi won goto goto woni ɗo korɗoɗen koto kal iɓimo so nira sallah sallam haali oɗo hadisa o wi laysa min al birri asiyamu fi safari ayo o wi horde ley korka wona e moƴƴere ko so andi korka kan tampimma ko laala ɗum wona e moƴƴere ay hoɗo saabino woni ko aya kalɗen wala tulqu bi aydikum ila tahlukati aɗa mbiyatɗo ɗon koye moɗo fewde halka muye ko ayyon aɗa mbiyatɗo koye mo fewde halka mum so andi hunde tampimma torruma sanne fo sel hen fa laaɓa jaha to Allah subhanahu yamirma jaha to ɗum woni ruhsa ma waɗanma ɗum woni newamuye ma waɗanma o jaha toon faami toon ɓuuri wonde baraji jahata e yaade ga e ga ka so jomum yeehi fof anda junubu tan heɓata hen inchallah par ce que annahyu non lakdari wiɗata ni eyo jokkude banggal yamirore Allah rentade kaɗaɗe Allah ayo Allah subhanahu wa taala yamiralima koora ley dawol donc sa yoppi hono wiyete amru a naate nahyu o fof donc a waɗi intihaku hududullahi donc ɗum ne wala ko heɓete mum to wona junubaji ko nandi e muɗum ɗum ne saabe jomum yo dawɗo walla so andina heɓe hen sembe yoro ina yaran heɓe hen sembe o anda o a faami so wiya o koorowo so wadda hoore makko torra o wadda hoore makko zunubu nde wala Allah gaddanowal ma torra gaddanowal ma zunubu a hana nadde maggal ngal walde Allah kadi ayo to keɓata mum baraji ɗo sa wasi horde ɗum woni so a dawɗo ala haali ruhsa o to woni toon toon keɓata baraji par ce que nane en kaali hadis o mbiɗen alah sallam wi Allah ne yiiɗi neɗɗo wara e ruhsa mum on kono no wañiri neɗɗo wara e kaɗaɗe mum ɗen ayo ɗum hollinde an so yeeto ruhsa o fof ne jogui baraji ata jettoɗa mbiya saba yoppi fari hunde nde farilla tan a yeehi to banggal ruhsa to baraji wallanama la baraji no wodanma de par ce que yamirore woni toon ayo dewa Allah ɗe ɓittan noon yamirode kañum hono wiyete ɗum ɗo walla taklif ko mbiyata hamsatul ahkami ko a faami manduɓe kañum e hono wiyete mo bahu ko nandi e muɗum ayo haram en ala kulli haali sa iwi e yamirore nde tan a naata e nahyu o donc sa iwi e yamirore nde a naate e nahyu fof anda baraji walanama donc ɗum ne ala kulli haal no mbiruɗen ni wajibi so tawede kanko dawɗo o andi dawol ngol na torramo sanne o yoppa korka no wajibi yo wajibi e makko no kanko dawɗo yo wajibi no hono noon dus tawede kanko ñawɗo so andi ñawma wondi o korka kada torramo lewru ndu faamino o andi lewru ndu ɗum torramo sanne walla ɗum ɓeyda ñaw makko walla ɗum wara mo jatal dande sarre mum docteur en kaali o kumpitimo fay so docteur o keefeero fay so wona alsilame so tawede docteur jomum e docteur jaata so humpitimo wimo ñaw oɗo nde korduɗa mum fof hunde mani woni he moƴƴamani dagata ko o naata e korka ka kadi Allah haɓɓake wiide joomum docteur wona alsilame o wi o natta la wallanama so jomum ne anda e docteur tan fay so jomum wona alsilame tan timmi so humpitima taw wimo hunde nde nde gaɗɗa fof hunde neɗɗo hewtere fof anda no wajibi cala hen ayo no wajibi cala hen donc kanko dawɗo o hono wiyete e ñawɗo o fof yo wajibi no so tawede hunde nden tampinaɗo sanne fof ɓe joppa kono noon ɗo haamili du no wawi hokkede kiite ñawɗo haamili du no hokka kiite ñawɗo kañum du so huuli hunde nden wawata e to wadda mum masibo jaata walla ko nandi e muɗum o du wajibi yoppa korka ka wajibi yoppa korka inchallah hono noon du kanko moyninomo o du ɓinguel ngel wi fittade sanne yo wonkino ne jogui hakke muɗum ayo wajibi o du so tawede hunde tampina suka o fof moyen fof heɓanaka suka o so wona mawnude endu ndu moyen goɗɗo fof wala toon donc o du wajibi kañum du
yoppa korka kan ayo ɓenaye woni ko joguiɗen kiite mum seeɗa fay joni kiite mum kan heddi toon banggal no ɓe kaani wadde kan isa kana mum indakum su'alun akhara aw gayru zalika nam isan min paami ɗo sanne a holli wiide ko ɓuuri yiɗede ni kanko ñawɗo so andi korka ka kanko dawɗo korkan tampinamo fo o ɗala ka ɓuuri ba holli weddu ɗo korka ka ɗaleteɗo tawi yetti hono yaadu hono kasru yaadu kasru ndunu e junni kiloŋaji mum no heeƴana heeƴaka on kiloŋaji ko haala sharia so ɗum waɗi fuu ɗum julde kasru ayo kasru so en jeeli mazhab maliki no mbirumami ni dewte min fiqhiya kasru en mbiya arbata burudin ɓuuɓalleje nayyi kasru o kiloŋaji deeɓe jetti yoga en mbiya capannayyi e jeetati kiloŋaji capannayyi e jeetati ayo kiloŋaji capannayyi e jeetati so laawol ngol no wetti ɗum fof yetti ka kasru jomum no wawi ɓuytude julde muɗum e ley mazhab maliki o ka ayo jomum no wawi ɓuytude julde mum nde hono noon du so dawɗo banggal korka fuu ene wawi kañum ndi wayde hoorde ayo ne wawi wayde hoorde ɗum woni kasru ko heeƴa e banggal le saria ka kiloŋaji deeɓe jetti ɗum woni so taw neɗɗo dawingol lawol fuu fay so tawi ɗo gonɗa ɗum ko gonɗa mum foof so koyɗo gonɗa mum so seyyara gonɗa mum so moto gonɗa mum anda saria ka hokkima hono wiyete ɗum ɗo hokkima lawol kaɗa wawi yarde hokkima lawol kaɗa wawi yarde walakin no mbiruɗa ni so tawede jomum andina wawta korka ka ley hen ɗum du anta suumu hayrullakum ayo son koodi ɓuuri moƴƴande on ɗum du jomum ene wawi horde faami e lawol ngol walakin kadi so tawede jomum andi torra mawɗo wonan ɗum ley hen kadi e laawol ngol fay so ley mobile gonɗa sa andi torra neɗɗo par ce que ene miija tanno yo zanni e ni no miija tanno ene wawi jaate gonɗa mobile jaate lawol joni mbiya a yettoto wattu goto donc ne wawi hewtade mobile ngel jaate torra mo hewtuma hewtuma donc isan miijede torra ka tan fay ɗum du saabi neɗɗo gonɗo e le mobile aji ko nande muɗum kañum du hokka rukhsa walla hokka newa muya ene wawi wayde horde kañum du fuu miijede yoro banggal torra ka tan ko mbiɗen ko almashaqqatu tajribu taysira hunde fuu ko torra woni mo le diina fuu ina dasa a faami newamuye e le diina ko e yo addin yusru diina ko newamuye tanno wona hono usru banggal so wala yurid bikum usra allah subhanahu wa taala o dardanta en banggal hono te tomatore annabi sallallahu alaihi wasallam de banggal tiiɗalla fewi diina ko jiiɗa mum fuu a faami ina ndewi ala kulli an jiiɗa tiiɗi fuu ayo neɗɗo tinnani hoore muɗum allah ka newni diina ka fa gasi ayo kala kiiti ko wadde dow men fuu a tawan kiita ɗe no moƴƴi e meɗen ina newi e dow meɗen du kala ko jiiɗa ko haaɗi en du a tawan hunde nden tiiɗi e men a tawan hunde nde ɗum moƴƴa e meɗen ayi ɗum saabi yoro ko wiyete rukhsa ko ɗum wadde rukhsa le diina woni newamuye kulle kewɗe in toon tawede tampere naati hen fof allah subahanahu wa taala hokkani en laawol e banggal newamuye ayo so tawede a yeehi e newamuye o fuu a tawan toon woni to baraji ma ɗi boni to ayo a tawan toon woni baraji ma ɗi toon woni donc neɗɗo sa ɗotanike yoro konngol annabi sallallahu alaihi wasallam walla ɗotini konngol allah subahanahu wa taala toon keɓata baraji fay so tawede an hakkille ma ɗi yiya ga ɓuuri yoro golle mawɗo walla banggue golle mawɗo yiyata baraji eyi joni neɗɗo mbiyama joni a dawawo a wiyama ata koora aɗa yiya korka ne baraji mawɗi goni hen hunde fof woni hen allah yamiri korka mais yamirore wonde gande ɓuuri newade ne ay nden jeeyatano ayo aɗa yeyata yamirore sattude sanne to ka ayo ɗum saabi mbiɗa am shaqqatu tajlibu taysira tiiɗalla ina dasa newamuya warde ko jan ɗum nen ɗum saabi ko neɗɗo dawɗo walla ñawɗo so allah subahanahu wa taala itti dongal ngal dow hoore mum woni tampere wonde dow hen ko miijete ne heeɓe hen ko ala kulli ha fay so jomum tampali ka ina miije ka tampere heeɓeli ko neɗɗo dawɗo ka ayi par ce que ɓe mbi safaru ɓeyɗo atum minal azabi mbi dawol yo tawre e banggal torrama ayi neɗɗo fuu dawɗo tan wonko jogui e banggal torra e tampere aya ɗum saabi newamuye waddale hen hono no du ñawdu pamrel wala e muɗum pamrel wala e ñaw neɗɗo anda ɗo haɗata nde sallatna nde sellata hay goto anda ɗum saabi ɗum ɗo allah subahanahu wa taala so jomum ñawɗo fuu ɗum ɗo jomum lenna honno de jatiga hamil du ina jate ñawɗo kañum hamil du ina jate ñawɗo en kaali haala muɗum kañum ɗo yo jate ñawɗo o jaate woni dow muɗum ayo kañum ɗum saabi korka ina newnana korka so andi ne wawi hoorde tan hoora so wawa du yoppa faande allah hokki ɗum newamuye fo kañum do hoora ha joni en gartan dow hen hono noon du neɗɗo muynowo du debbo muynowo ɓinguel mum keccel du faamina guel wawa kaari e kosan faami hon noon du guel heɓali goɗɗo muynowoma ko nande muɗum ɗum ɗo allah subahanahu wa taala
ene ƴeewa yurmede cukalel ngel ene ƴeewa no wonki way mawnude le alsilamako no Allah teddiniri ɓinguel adama faamino so hokki suka o dow roksa fa heɓa kosam ko wuurda kanko ɗum so Allah itti farilla o dow inniraɗo o yo inniraɗo o moynide cukalel ngel fa lewru ndu ɓetto walla fa wattu o ɓetto ko wawi tawede fou caggal mum ndenka mo wawi yoɓoyde en jangga fa idda toon min ayyamin ukhra nam inchallah imam min paami ɗo sanne ha joni kala goto e ɓe fou masalan kanko dawɗo o walla ñawɗo o walla muñinowo o walla haamiɗo o so tawede korka ka ko hani yomtede ko o yeebiki ɗum fa yiiti korka kasi hono joni o watta o yoɓan ko ƴaɓɓi ko na o hooran ko woodi ko na nafatima so yoɓana elle hono hani wadde nam so tawede kanko so dawɗo yo so tawede o hono wiyete o ñawɗo yo walla so haamiɗo o walla so muñnowo o ɓe fof goto fof kiite gooteno so tawde alhaali mbiɗa o dogi dow mum ka alhaali mbiɗa o dogi dow etoɓe goni hen etoɓe goni hen e garal e ɗum tafon etoɓe goni hen so tawede kanko tan neɗɗo dewteɗo joni ka umuman dewteɗo koraka tan dewteɗo koraka so weybiki lewru koraka no wona usure woni e makko wona ñaw woni e makko hunde wona dawol gongol hewtima a faami hitande lebbi sappo ɗiɗi ɗi foof o hoorali fa lewru koraka wari kadi ko wari ko wajibi lewru ndo hoorata hayso tawede lewru hurndo rewete fayso tawede ramadan cour lewru hurndu woni dow hoore makko mais sankan so beebiɗo sherɗe so beebiɗo de famina fa lewru wondu ɗum wari faami o hooran lewru warndu joni ndun so Allah hollimo ɗum timmi ko rewete ko yoɓa ɗum aya ɗum do e atam muddi e muddi hokka miskine woni beebiɗo fof non woori neɗɗo fof beebiɗo banggal dewe mum korka fa so lewru korka wondu wari so jomum yoɓi so hoori ndu ɗon fof sono yoɓa fof atam muddi ɗum ka beebiɗo fof neɗɗo fof jeebiɗo banggal korka muɗum faami wona ñaw haɗi ɗum wona dawol wona goɗɗum yimɓe cakkaki ɗum ko nandi e muɗum ɗum ɗo fof jomum so tawede Allah waɗi lewru ndu wari wondu wari fof warndu joni ndu ardinte tafo ndu hoore wajibi caggal mum so dara somo yoɓa yoɓa ayo caggal mum so eta ayo ito gongol ɗo ñalowma fof miskine goto muddi goto muddi o dow ɓurata sa waɗino juuɗe ma laawa gotol woni muddi ayo taw jomum wona juuɗe mum no panɗi sanne woɓɓe mbiya feccere kilo ayo feccere kilo mbiya garamuji seeɗa ayo jaati ayo tawana wona panɗude juuɗe sanne wona mawɗo juuɗe fa ɓettiti ko neɗɗo tan kakkidiɗo ɓinguel adama kakkiɗum hakkudeji ayo ɓe woni ɓe juuɗe mum e étirté banggal muddi sa hebbinini juuɗe ma ɗiɗɗe fof fa heewi hokki miskine fof ɗum woni waɗi muddi sa ɓeydi dow hen coggu maafe ɗum a ɓeydi moƴƴinde ɗum a ɓeydi wonnoɗo jaati ken ɗum sa masabaji goɗɗi gaddi jaati mbi fi on ñamriji ɗi e muddiɗi fou woɓɓe ne mbiya hokkire kaalisi saabi hono mazhabu ahlu ra'yi en abou hanifa nene muuri en ana jara toon saabi yiɗi noon kaalisi o ɓuuri nafa e dow jomum atan jaati ñande mum dina fewi on ɗo ñamre ndi masalan joni tima tan ɗo en naw galluji ka unde gawrni junngo o wona ko newi fe keɓa wuuri ungal yatana ko newi kina yaha machine kina somme du kasi somoji watti hen waɗa ene najiji e maafeji e tewuji e kilikaraji bon ɗum so jomum waɗa mbuuɗo ana hamni naɗu joni kora kasan timma zakaji itteɗi zaka tarfitene muɗi en ko tan cakuji jokkete e talka wono so talka heeɓi ɗum te wala ko ñaama saki mum kañene julde nde ayti jakama fof gaɗi kasi on dokkimo atan nafabamo saabi sukaɓe an toon ngala kaddule rewɓe keɓay ko julda kanko hoore makko wala aɗa kasi wari fou ɗum ni ɓuuri nafude makko kanko hoore makko dina hono ko ono ñamri walla joɗɗo resude makko atan ɗum nafamo nafande e makko jaari ɗum sabi nasoma ono ko mbiɗa ko ono woodi jaari ɓeɗen tegu somoy o inchallah en paami ɗo joni ka ɗum jokka tan somo rewe tan somo rewe tan fito walla e alhaali oto joni alhaali goto anaga on alhaali ɓuuri ɗen fof haajede masalan debbo muñinowo o e debbo haamiɗo o aɗa anda woodi e rewɓe a tawa hitande fou so wona muñinowo fof haamide aɗa wawa jeni duuɓi sappo e joyi tewni wori one joni hono hen ko kabaru korko makko wori hitande fof warde sono muñinowo fof tawa no haamide wonno ɗo tawan docteur no wawi widemo so hoori fou ana bonna suka makko walla so hoori fou waɗa makko tambaniyama o yoppa korka ay oɗo joni ne wawi qisede dow neɗɗo mo sellata daima walla gorko mawɗo mo wawtata korka daima walla debbo mawɗo mo wawtata korka daima andi ɓeɗo fof no ñammina
tawde hunde no duumi ka fuu jomum ñammino tan so tawde ñaw ono duumi e jomum daiman tan fami hunde nde duumini tan ayo jomum joni ko Allah en nangana aya Qur'an mbir fattaqullaha mastata'tum dewre Allah no mbawro ɗum fuu dewre Allah no mbawro ɗum fuu donc neɗɗo jomum daiman jiiɗa ko hitande fuu korka taw yo dimɗo hitande fuu korka taw yo muydinowo ene jate ñawɗo tan itan ndenno jomum daiman lewru fuu warno o ñamminan tan so tawi ɗo heeɓi horde ni ɗum kaw hoora so heeɓi le hitande nde wawde heɓde fursa o hoora so heɓata donc en gaɗanmo qiyasu makko e dow gorko mawɗo ma wawa horde daiman walla ñawɗo daiman no woodi ñawɓe daiman ɓe mbawa horde ɓeɗon goori taw jomum wona naneya ko fewi wona goɗɗum fewi e taw ñaw jaato woni e muɗum ñaw o e korka jaadata walla ñaw o jaɓata yolbere walla ñaw o jaɓata ɗonka ha ɓeɗo du ñamminoɓe tan noon lewru ndu fof ndu fuu ɓe ñamminan lewru ndu fof wi tammude hono mbirɗa tamande juuɗe ɗe tamande juuɗe miskina fu ɗum miskina fu ɗum ɗon ne joni an dago o itta fuu ñande korka dari ndena na ñande fuu so nangue sami fu nde o ittata ay won yaaruɓe ɗo mbiruɗa konngol cakkitigo ngol walakin sa ƴewama yoro so en gaɗi yoron kalɗuɗa nane masabu Abou Hanifa ni yoro ko ɓuuri nafude yimɓe ɓe ko ɗum ƴeewete faami ene dago won yaaruɓe ene dago wara muddi hakke ko hani ittude ko gila ñande korka nde jaate arane korka a faami o rendina ɗum fof o hokka miskina goto faaboro korka mum ayo faabitorojo korka mum o hokka miskina goto o muydu o nebtinan ɗum fa cakkite korka dañamo hokki walakin mazhab me o kam ɓe kam mbaɗi kulli yomi muddi miskine timmi yo mazhab maliki ayo ñande fof miskine ñande korka yimɓe ñallir hoori so hiiri fof itta muddi ma dokkoya joomum ayo walakin so en ƴeewi ɗe mbawi yadde oto mazhab so kañum ɓuuri nafa par ce que en ƴeewi mazhab fay so en gaɗi qissa goto imamu Shafi'i bisimilla kanko imamu Shafi'i o aɗa andi mazhab makko o te memɗa debbo no mirɗama fof salligma boni Allah no mimmiɗa debbo o fof salliga boni wona aɗa jogui hen anniya wala wona hen anniya wona aɗa andi wona andana kanko kande salluma sallude debbo mumdir fof salliga boni imam Shafi'i Abou Hanifa ne kañum du kina taw coccodiral waɗa hen faggata so salligma bona to makko to ɓuuri newade imam Malik yi hakkude ɗo en kañum ka ƴewde anniya o kañum e hebde matude dakam o ɗum bonnata salligi joni koyen jalti mawdumen seeɗa misal gaddeten kanko talibo makko imam Shafi'i mbi talibo makko iwi Misra yahde hijjore ko talibo yehi hijjore nde ko ɗo ɗawafu ɗo aɗa rewɓe waɗa fof gonɗo sanne hunde jillodiri ɗo nde o naati wi fuɗɗi wadde ɗawa fof noon debbo o yalta o fiya o salliki nde o naati wadde ɗawa fof o wawata wadde ɗawa fof o fiya o salli fa ɗawa fof fa ñalawma o timmi laati golle ani ɗawafu li ifadani le hijjore so fatigi neɗɗo fof timmi sanne hijjore nde fatigi jooni fatigi ko hotti ko haalani mabbe makko Shafi'i kibaru on yayini imamu Shafi'i huɗo saabi a nangali mazhabu Abou Hanifa o Allah e noon du joni eɗen mbawi yarude mazhabu Abou Hanifa so en ƴeewi zaman on woori hannde ni e kasiddinal mbiɗa ngal woro banggal ñamiri ɓoldi ndi ni ene a tawan wemban jomum jaate a famina eɗen mbawi yaade eɗen mbawi yaade dow ruksa newamo biyaɗo o dokka jomum dentina wattu goto dokka jomum so sotto heeɓi hen buuɗi walla ko nandi e muɗum ay ɗum ɓuuri newade mon miiji ka banggal wadde ñalawma fo muddu goto ñalawma fo muddu goto ay kañum ɓuuri nafaka ɗum ayo nam inchallah walla so wadde kasi mum dokka jomum ɗum dina haaji mum wonna warta wattan feccere e gawɗum feccere kiɗo wonna warta no yafano hedde buddeɓe en to sa ƴeewi deɓe ɗi laabi sappo e fa e joyi so ɓe mbiya nanta feccere kiɗo noon fof aɗa hawra ko kilo ngan sappo e joyi aɗum so kasi mum sappo ƴi tan yahan temennayyi so deɓe no donc ɗum ana faabo jomum seeɗa ayyo yahake on jokon temeɗe jeegom ɗo fuɗɗo hawre temeɗe jeegom ana humtaji seeɗa ayyo inchallah ɗo famama sanne ka lima zamari ko ɓuuri yidde ni ñande fof ne korɗa tilɗa fof itta muddi joni jomum ñande fof ko hawra fof jaati fof itta muddi jomum dokka sa wawi yewi hen e naso gon somo e ɗum ɗum du jokka ka fof sadaqatu fof sadaqatu tan weedi moƴƴude inchallah moɓe min paami jokka seeɗa jogi ton ko ɓeyda e masalaji comment tan na jogui calɗi fa heewi so wonko joguiɗa toon ɓeydani zakana makum ziyada
aya ala kulli hal ziyada ko mbiɗen ko banggal ɓe kalɗen kiite muɗum ɓe ɓe kalɗe haala kiite mum e mawdu gonɗen o dawɗo o kañum e ñawɗo o kañum e haamilo o kañum e moyninowo o ayo haamilo o ni ina seeri maɓɓe kiite seeɗa kañum e moyninowo ɓe jogui kiite seeɗa bisimilla ayyo e banggal kamɓe ndu soɓe joɓa fuu eɓe ceeri e dawɗo o bisimilla e ñawɗo bisimilla fami dawɗo o kam so taweɗo o dawi dawol ngol no juutiri fuu so arti fuu koora ko rewete ko tan o hawran tan timmi goɗɗum fuu jokkama honno ɗum ñawɗo o du so Allah waɗi selli tan kañum do hoore ñalɗi ko rewete ko tan wala ko jokki ɗum ha kala mo miiji hono noon du haamiɗo o du kañum du yo qiisa ɗum dow ñawɗo to e wala kimo wiiɓe ina yiɗana o ñammina kanko ko haamiɗo o yaaro ɓongol konngol li masabo ina yiɗa o ñammina kanko dawɗo o kanko haamiɗo o kon debbo reedu o ayyo ina yiɗa o ñammina murdi o kañum ɗo ɓe nawi ɗum to banggal harimu hoɗum murdimo to no muynowo naam muynowo kañum ɗo no banggal a faami gorko mawɗo mo wawa horde da'iman walla debbo mawɗo mo wawa horde da'iman walla neɗɗo mo ñaw woni e mum da'iman ñaw duumiɗo wona ɓeeɗo ka fof mbi ñamminanno ay o du muynowo o dum inchallah ɓe mbi kañum du dena yoɓa fuu waɗa ñamminan kañum ɗum ayo ɓe alhaaluji maɓɓe ɗino seeri ɓe fuu ɓe kiite gooto de ɗum woni dawɗo o e ñawɗo o e debbo haamiɗo o muynoɓe fuu ɓe kiite gooto ɓe saria ina hokkiɓe joppa korka saria ina hokkiɓe ɗo ɓe joppa korka walakin banggal yoɓugol to ɓe jogui toon tafsila seeɗa ayo banggal yoɓugol to ɓe toon en mbiyoro dawɗo o kañum ñawɗo o ɓe kam joɓan tan wala fof jokkimo ina so raw landol mi nane ko mbiɗen so joomum weebike fa korka goɗɗo wari ayo ɗum ka ene ñammina walakin so weebake joɓɓowo no toon dawɗo o kañum e ñawɗo o ɓe ka yoɓugol ngol tan jokki ɗum ko yoɓi law tanni fuu o yoɓan tan timmi yoɓan tan timmi ñalɗi ko rewete ko tan yoɓata hayso tawi lewru ndu fuu yoɓan tan no wawde fuu de yoɓide wona wajibi laatota tabu wona wajibi ko waɗa ka jokkodira joomum wona wajibi famina so muy hooran hannde janggo hoora wona yoronno korkaji kaffara ni yama yeeso ngara e muɗum inchallah songaji garoji yeeso inchallah muyɗa fuu noon kordata ɗum ka joɓowo fuu noon woodi joɓowo korka fuu noon woodi so wona banggal kaffara en neɗɗo fuu joɓowo ko deweteɗo korka wona wajibi joomum jokkodira korka ka tawi no muyɗa fuu noon korata fami hooran balɗe 5 fami joppa fa lewru waroru ndu kora balɗe 5 goɗɗe joppa lewru wondu kati koora fa ñamade ma nde timmi ɗum ka neɗɗo deweteɗo korka fuu no wawi waɗede noon donc no mbirɗe ne ciite maɓɓe ɗe ne ceeri seeɗa ayo ma yoro haamiɗo o ka kañum no yiiɗa sono jogui fuu no jogui wuso muɗum fuu bawɗe mum fuu ñammina kañum ɗum mais moyninowo o kañum du no mbirɗen ni qisama e dow banggal cheikhul harim ayo wal maradul da'im ayo gorko mawɗo mo wawa horde da'iman walla debbo mawɗo walla mo ñaw woni e muɗum walla wona fayi ñaw ɓoole yimɓe yogaɓe gon tan jeyata ñaw ɗon ko woni e muɗum e kaala ayo wawa wadde er goto taw yarani andi ɓeeɗo ɗum mbawa horde o wawa horde ayo Allah watolo ko wi aydi gole tahlukati ata beroɗon koye moɗo fewde halka mumen donc ñaw ono duumi tan wajibi jomum ne jogui rukhsa ne jogui newa muye donc wasa horde enode ñande fo ñammina ala kulli haali nam imam ɗo famama sanne joni ɗe gadda masala mo nandi e masala men o ka walda sanne joni hono ñammigol to e mbi ana dago jomum acca fa korka ɓoɗo timmude itta ɗum fof ka taraka goto joni so itti ɗum ana haɗama itti ɗon zakatul fitri wona hatta eɓe gondinaɓe galda zakatul fitri kay mana zakatul fitri ɗum wona kiite goto zakatul fitri fayi suka dimaɗo fami ande o ko haalda ka korka ne wajibi dow sukle pamare dimaguel hande kikiɗe fami kikiɗe julde layya julde idi fiɗiri cukle dimaguel ene wajibi dow muɗum ene wajibi hono noon dow dawɗo emo dawali dimo ma wona dimo suka e mawɗo debbo gorko fof ne wajibi dow muɗum zakatul fitri ne wajibi dow donc o ittan zakatul fitri o ko wajibi o ittan ɗum ko jomum na ñawɗo ñawali fuu a dawɗo a dawali fuu a famina a debbo a gorko a suka mawɗo zakatul fitri o alsilama ko ene wajibin dow jomum
neɗɗo fof alislam zakatul fitri faɗi dow muɗum donc zakatul fitri o kañum e muddi ko ittata ko fay inɗe ɗe jaata woni ko ngalda leydi banggal saria o wiya muddi o wiyama zakatul fitri ayo zakka banggal ɗum ɗo eyo taƴogol koorka ayo o gam muddi ko jomum hani yoɓude so ronki walda kewal majum ndu fota an ɗum fof ka goto muddi o ni noon ayo o kam muddi goto oto arbata amdadi oto muddiji nayyi oɗo muddiri wotere ay muddiri wotere ɗum so ñalawma goto waɗi ñalawma fof muddire no oto muddiji nayyi woni zakatul fitri muddiji nayyi fama ana wiya hono o feccere kilo o kilo ngaji ɗiɗi ayo no taw noon taw noon warta kadi woɓɓe na ɓeyɗen garam o seeɗa to kawno haldan machallah nobbo e imam Aboubacar Diallo wakkati o ɓe kolli wiide ana famɗi ko heddi kasi wiyen ka jowtama sanne a barkinama ha e tintare maɗa a yiwi nokku goɗɗo a wari gam jaaba dina Allah subhanahu wa ta'ala gam jingande pulaku nenno a jowtama sanne Allah yoɓu almam yeppa misiri muɗum waɗa wakkati lasara en wona ko newi surtout e joni wakkati korka kawariji ne kewi sanne nenno Allah ni woni joɓowo yo Allah yoɓu nenno e Pinal TV dow inde mabɓe e jooti ɓe fof fuuɗi ɓe jootima du e dow tintare maɗa e jokka fadde meɗen ko tindema du'aw haala ko tawa aɗa jogui faade e Pinal TV andi lekki gooti ki joguiɗen ɗo tan woni suudu a waran fulfulde ñalana haale fa hira walla suudu tawete programme muɗum no golleji ɗi jarata noon a tawan 60 ɗi fuule temedere fulfulde ko heddi ko fecca ali ko heddi ko heɓatake radio ngaji e télé ngaji ɗi so wona ɗo aɗa tan pula hokke air goto ley yontere no ɗiɓonne ndu suudu wotoɗu ana hani ko tinne e mayru eno hani faabede ne hani du'anede nden hoɗum joguiɗa haala faade e Pinal TV. alhamdulillah awalan fof mi jowti onon golloɓe inchallah jamma ñalawma onon tinni wallude suudu baaba inchallah on jowtama sanne on duwanama inchallah ko jihadi mawɗum gonɗon e muɗum inchallah so wiyama jihadi fof yo tinnare tan no ata oto kalime faame ko sanne tinnare tan ɗum koɗo jihadu o tan tinnare mawde daranade diina e banggal pulako e caggal en noddi alsilami en ɓe e paabo diina ayo ɓe paabo diina ɓe mbawi faaborade diina fof ɓe paabo diina donc nokku men o walla télé men o ko fulfulde haalete mum e banggal diina donc yimɓe ɓe funa nodda paabo diina donc ɗum yo wajibino yoro hunde to laatike banggal suudu baaba fuu jeyi walla leydi fuu jeyi walla laamu fuu jeyi laatike yo wajibi dow yimɓe wajibi yimɓe ɓe ina nodda ɓe ngara homo fof waɗa bawɗi muɗum ko homo fof ko wawi ko waɗa hen fi sabilillahi ko gadɗa fi sabilillahi ɗum woni ko jeyɗa ko milliard uji ko marɗa ko jeeyade états ngaji ko darnuɗa fa toyi ko jeeyade woɓɓe donata ɗum gara caggal maɗa ko ñamɗa e ko gadɗa fi sabilillahi e ko ɓorniɗa so kiɗɗinɗa ɗum woni jawdi maɗa fof aduna ko millatoɗa multimilliardaire ayo ko heddi ko kalfinaɗo tan ɗum woni ko tawoyta laakare janggo yeeso maɗa inchallah so mbuɗu gadɗa hen so million gadɗa hen so milliard gadɗa hen ɗum woni ko tawoyta laakare janggo yeeso maɗa wala siyama le lewru korka ndu du e mbino annabi sallah sallam ɗoro makko sowoni kako fof wala mais so lewru korka wettike ndeno ɓuuri fuu sowonin kako ɗum wayi hono no hendu yoppitano ni en so hendu fusiɗo joni wala fof mo hewtata hewta yimɓe ɓe foof e goto wa sakka heɓata goɗɗo heɓata hendu ayo annabi sallah sallam donc laqad kana ko fi rasulillahi uswatun hasanatun donc enen ɗum ñamben nelaɗo sallah sallam golleji mum le korka mo darotono kala ko waɗanno ko wala korka so korka wari o duubilan ɗum o sowan golle o ɓeyda ɗum ɗum moƴƴere ko heɓete korka e teddengal lewru ndu kañum e teddengal sadakaji ko watteli hen ko kañum e kinnodiral e coɗol enɗan ko watteli hen ala kulli haali moƴƴere fof gaɗɗali lewru korka fof sowe fa ɓitito Allah tan andi kaddi muɗum ayo baraji korka yoro ko wadde kañum wadde golleji le korka hay goto anda kaddi muɗum Allah tan woni anduɗo kaddi muɗum inchallah on ne fajo en noddi bandiraɓe ɓe ɓe tinno ɓe ƴeewa ko gollete ko ɓe ƴeewa no mbiruɗa lekki gooti jogaki ki mali no wayi hewde pulako ne alhamdulillah rabbi alamin wala siya mali bamako ɗo en wallahi so paaɓi ko hannde hono wiyete nokku o TV Pinal ata fayi honete ɗum ɗo
RFI ɓura en alhamdulillah ene jogui jande mum ene jogui jawdi mum eɗen jogui yimɓe muɗum alhamdulillah rabbil alamin ɗum ne fajo en nodda yimɓe ɓe tinnito ɓe gattana kulle ɗe hakkille ɓe wala siyama du lewru wonano du wala siyama du hono wiyete nokku men ɓe gaɗan ɗo hakkille ay en jowtiɓe foof neɗɗo fof bawɗo hono wiyete yiide émission men o ƴewde émission men en jowti ɗum en duwanike ɗum en dardi ɗum duwawu en dardi ɗum faabam caggal ko Allah nelaɗo muɗum inchallah imama jotama sanne haala ɗi gasi en jowti yimɓe foof ko mbiɗa ko émission o mo hani faabeje diina ka faabe sa jiɗɗo faabade andu gadda ballama e dow inde diina feeno muɗo ɓe gaddata joni no ana hanno tawi so moyen no woodi fuu ɓe dokke passé sabi garɗo fof tan passé mum ittata transport mum ittata so wonko hokka fuu ana sina ɗum ittata ko Allah noon koy sanne du ka jomum ne hani wallede nden noon vraiment ɓe ganno o nokku hakkille ana feeti ɓe mbawade du ana hakkille amin tafonka nden no jamma waɗno kulɗe hakkille senne senne e on fof jowtama secrétaire on calminama guila e directeur général waɗa directeur programme wadde e technicien meɗen wadde e golloɓe foof on fof on calminama imam duwana timina golle bisimillahi rahmani rahim rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin amin ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين